alata yo jeyɗo ñalbinayiji ɗacca duuɓi ɗiɗi hay tuuba koɓe haalisaji o nandata soko gujjo ɓooyi hisde ine fadi ñalngu mum soko hagge natti fadde laakara neɓata gaynako mbere hul Allah ndena desndema a soodani ɗuma rokkaka desnal gaynata ɗal sumde ka yameraka cumgol paytina joom jawdi ha dawa fayde jeyi mum andata ɗal jamnugol gooleje janani e naggema sel jelde ka jalnaka ceela mbakkita ya woyli sa tubani jeygol natata nayi jaltoya ndu reedu ine kawa tampata woni tuubde tuuboya laaɓɗo ruttire haqqe fof soko ñoore soko jawɗele nasarana suuɗata joom saare arhul Allah toppiro saare ma mballa darade e goonga goppa aadata hat pangareje so mbine naata e saare ma sabi pangareje ne gadda lette ƙaryata joom saare teddinmawɓe yurmo sukaaɓe ma fondatɓe sirre jahru heewa ko mballata woto lunɗo dental julde sibu adunaje ma bal ɗacci himmir dañde laakara poftata oto homte ndu adunaru jasnono luttata nimsa jiɗa ruttade tawa ɗum wawata so joom saare yamiri pankareje e saare mum jobdeji makko ko jayli gulɗiɗi ɓuuɓata ndu sawru hoƴƴudu ɓiimi jonguro hippoyi o hafti o yeeji mbimi ɗimmiɗo tuubata joom galle kone hul Allah ayna ɓesgu ma jamiraɓe kala dewe Allah fardone sunnata kaɗo yaaɓe pankare ñamme naaɓe ko jilɓata ndenaɓe toɓɓiroɗaɓe sirre jaharata haɗa yaade dogge e ñalɗe yoɓe cel juuɗe gore damburɗi kane sura hadɓe ɗum tawa seerata ɓuri tengtude dow ma ko hadde ɓe yaade fijo soko bawɗi soko buubaji hadɓe ɓe darata salo dimɗugol bakkat ne winda janggoya bakkat fijirde ko temedere ɗum dimdata ɗal bo fawi nogas ko an tan heerori sa hangoyaki ɓe yaade kaɗeɗa jannata yew cogde ɗum woni yawde tago tagnoɗo en mbiɗa o wawa tagde aɗa ara pewnita a qirrima sa fewnani tago ma yoɗata guie ceɓɗe pimpude gadduɗa ɗum tagarata tagrowo guie woni looɗo jasine ronki tago ya woylima ñana darga ma ar nimsita ñana joome wi ya tatto tago mum pirtuɗa ma andu ka kartallo sibu ɗum joofata jayliji gulde bolle kane jaahi ɓurɗe nayyi jobdiji mbiɗo ko Allah ina taga ronkata joom galle yo dara feewa ɓesgude ñemtinamo yo ñimnuɓe dewe Allah haɗo ɓe goppata so joom galle teroyi mbaggu tungi serkiti nayade rewɓe ɓiɓɓe ɗum kay hawata so joom galle yalti wayno yima sukaɓe mum mi yeehi fijirde ko ɓiɗɗo fadi on aynata hul Allah toppiro gaynateri mo aynina ñana darga lamdodiremo witta hisdata ɗe boxe fi joom galle tuuto e keɗɗe mum soɗe ɗimmiti tono ma yonata sa'ata sa lamdotomi bakkat fijirde no feccira heɗo seeɗa ma nan joni ganduɗo kaldata nogas jeeyi daroɓe hen 4 o foɓɓoɓe jeɗoto hay siraɗi ɓe jawtata 60 ɗene andi ko rendi ɗum nakotoɓe kane jincoɓe jayge ɓe jaltata sañanoɓe joom garaji jufɗi ko kamɓe jeeyi oto cornete garaji gande ɓeydata hay korwe soko keddimo hollumo hanana ko haali soko yafade on tuma moftata hul Allah saɗa saña nakku hoto wowa doole ma ha sukka ɓuuri baydaji ɗum ɗon surata hul Allah ɗan rendinde jufɗe korwe ma ha heewa mbagga guese jeeya pirlita mo tubani rutti woppi wujjude imsini maw wencito e nder jayli ballo wodata sakkeɓe nunde cawɗi kane lare totta ɗon gollirno wiira ƴeew ko heddi tottita joom cawɗi joom lare on so ñobbi yenoyi fonno ko fandina kaake mum kono fandata maɓe mbatta feccere kolɗe taw koye ƴeyre mum sa hoɗɓe ndendina kolɗe mabɓe ɓe goppata eɓe ɗakkiro e ɗen mukke kane talkiji mum maɓe gandu ɗum famɗani yawmuno ummita ƴeew ɓalli ɓe sakkeɓe gojjuɗi biiɗi coy tago kala kulɗo jaygol baylo hanno ɓurde ɗum sibu golle jaygol baylo andide majjata kono tayna jamɗe kaaje woppa hunde fof saka ngel gurel hay ɓeete jaygol suusata kono baylo ɓuri oñaade joom mecceeje fof saka baylo kanŋe haalisaji ɓe nunɗata tottaɓe kanŋe haalisaji ɓe jilla ɗum haɓe mbatta ɗum eliwasa bonnomo fewtata gaddowo sol piitara e cay ine wojjinira aɗa tamparane dow mere cayma saynata jeenaari ma kane kanŋe ma kay perdoyi heddoddu koye haalaji haydara naftata hey baylo jamdi ɓaleeri nunɗaɗa tafgo ma oɗo tefta baylel kanŋe ɓuɓnat wulnata so joom jamdi adde jamdi mum woɗo rokkoyat ndin goɗɗo goppa gaddunoɗa nunɗata so jomum ari oɗo wimo jamdi ko jamdi tan so yaafoyakima andu ɗum ɗon moƴƴata kala neɗɗo gadduɗo jamdi kam jeyi jamdi mum sa tafdi sa tafoyani goɗɗo a rokkata ñotowo hul Allah o tottin morso bagi heddiyengo ngo a rokkaka bakkaɗo famɗata
oro rendinan morsoje ha yona nyotoya jeeyate ñaama ɗum ko jaygol ñaamata oro woɗɗinar garaji horo wat jolde mum salo ñamde ɗin haggeji ruuɗa nimsata jawanɓe mbatete allah goppontoro ɗon joom limceme he kannade wuppe laaɓata kopto bakkene ƴakka ŋaño tendi mum on sa bati ɗum holko rokkata wodata jelotoɗo yimɓe ne tenka on woni lamɗo ma daw yidde badde mere wadde arwata hay labbo ɓem ɗum seeɗa anne ko bonnuma jamfaji ma ɗan jeygu gebbe a hollata hay gudde cukka melsida ha majjina ha timma mbal kon seeɗa feeña a hollata halis boni tawa humtananima haajuma koni labbo hul allahu woppuko cuuɗata janoɗo wurde ko laaɓi tawa koye doole mum salti kañum ma ñaama haqqere tuubata soko doole woni hoolare maɗa e sawru ma yiide ɓurɗoma doole dogdude dandata ndu sawru piirumi labbo kono bajo haftoyi ndeke sawru wawa labbo ɓoggol darata gobro koye men adda boruyal melde ɗum ina funtiro e soodoɓe wiya boru fulmita soko yidde haalis heɓno mama ancu ɗum ñande kange nafata haalisaji ne jejjita haɗi peññina ha laaɓa koye men gobrata kala jiɗɗo hatta sodde dargal lorlata ƴew woɗɓe hen tottaɓe comtiɓe ɓornotoɗi ha hiɗɗo tawa goobani jaygol koltata haɗi jotoron nde mayde humnude heddata kala wonki mamer kata mayrete neɓata mottoyɗo motoyel wagga guesene saññoyo moti goto ina yona guese julɓe ɓe cuuɗata so taññoyi on guese yayno suurata o adda ɗacco dorla liwi joyi cukkata o wiya ɗum ko ɓurtule ɗal ko jastude inde mum on guese allah yiɗamo anniɓe darata suddade ɗin jaabuji jomen moƴƴo haɗi sa julɗo teskoro keeri makko a yawtata hey fulɓe joom ciɓɓorde horo mbatte ndiyam kosameje mon ha calɓito tawa urata ñana darga ma wiya serdu ɗum hol feere ma yew ñorgo wawa sedde haytame serdata moɗo lamɗo ma joolel katane ko sindi ɗum saɗa sohli sa sohlani karhan cippata haɗi cippira kala hen go dañƴa bange mum hattama dañde ko allah yen ma jasata nde reeru nannata jayge haɗi goppa kisa sibo wurtata ko golleji bonɗiɗi nimsata ndi jawdi andu ko allah jeyrum rokkuma tinnare ma heɓatani daɗugal rokkata fonno ko ndewra allah goddito ɗaariba tubade nimsa golle maɗa wattata cippowo darata horde wotere cippira soko gawri soko haalis ko wotere ɓeerata nde reeru heewi hande koni nunɗal saɗi yo horde gawri e horde haalis jiidata sibo horde gawri ɓe mawni nandeya mawnata kono hujja mabɓe ko looɗo haalis fattata kono ngandi kam ma fattu ñande dargal dari ñande yumma dogi kane baaba ɓiɗɗo ɓe darata cippowo ɗal sippoyɗe gawri a tawnata mona nemna ɓirgol gawri jaygol ñamata ɗum noon ko sippam gawri ham ya suudu am ñamoyɗo ɗum yo andu ñaami ko laaɓata yew joom kosame joom gawri ndendi ko kalmi ko kala hen ɓe kollodirani biisa masirata ɗal melde guufe kaaje hebbin gawri ma selwide ma ɓeydami kar han mbawnata soko gawri luuti wonti haalis cippata dagnama neɓodiral e kawral muddata ari sala haali ibnu ishaqa lollini seremɓe kabri yimɓe haydara naftata almuɗo renar waktu worore o darsuma muhtaru fato welsindare a juulata holno ko ñawɗa hoore ma an janguno haɗi teskoɗa farduji ma e ko jangata ma tawto deftere ma e damugal waktu ma ndar nassahumma sarha bonde ko gollata ina wayno hewnude ndemri taw bajo awata yew demɗo soko awani hay ndiga soñcata sa foksiner hul allah yettuma kanko tan kam rokkuma ɗi haalisaji ɗi noosata woro sikku tubago rokkuma ɗe jumre ma nangowo juute jeere on kay rokkata sa gawlo dardat allah on jeey hunde fo goppa ɗamamu e yimɓe haydara mbawata goppani jiiɗa jungo naate e jeyba fo jikka a rokkere haalisaji a wemtata ko dañƴa so hewsane famɗi jomgalu rokkuma ko mbasɗade wara yennat tagaɗo mo dardata mo jiiɗa ala gaynako ñaago rokkuma so kala dañƴo hen gaynako ɗal ɗum rokkata sa ƴoƴƴo teskoro ñagueteɓe no gaadori sibo yimɓe fof nandani jikkuɓe nandata yew yimɓe joom adunaji gulla gaskina kono woɗɓe ɓe noro wullo anduɓe cohlata wora ñaago ɗe kar han mbaɗon hono jobdini sibo limtugol maynoɓe mete on mayata on sembe tan e dow mere jaññon jabbe mon hay lamɓe usti sembe hande ɓe mbawnata yew gawlo kane heddiɓe portori jettodi ko ɓiɓɓe adama anduɓen noon ɓurdata sibo yidde bajo rokkede jaasi yimɓe fof ha wonti caggal yimɓe rokke rokkata ndu sawru koye hooram gadimi ndu nakkugol deftinmi hen kala dewɗo goto mi woppata
o woppani lamɗo hulɓinade sembe mum o woppani gawlo judde ɗemgal woppata mi wondaka hulde ɓe Allah tan woni jeyɗo fi min haali gonga mi hersatati mi hultata ko hawni ko jurmini hande mami haal hana noon woppede gandal e fuuta ɗaɓɓo e fiddata ƴew ɓiɓɓe gandal hewɓe goppi gande mum jantiye ɓen wajotoɓe yaaɓe ɓe gartata ene jiilo yo hay leydi gotiri keddata yettiɓe kano jeehi baba Bamako waɗɗata ƴew Brazzaville ha Congo ɗum fof bittoyi hay forla min keddani jettata jiddata jeehi sarle yang duttake ha jetti ñemey min bo mi sikkuɓe keddata hay makkata ñalloɓe yaade ne mbaala yaade ne poftata ene jeeya ha naña jawdi kono paas ɗaccata ko dañƴano hewɗo fof demowo ne fandima maw tettu ɗum ha laaɓa lacciri coodata tare janga ɓe paaray demal soko yimɓe fof jeydimo soodata woodata kono gorko yo hul Allah nunda so nawliri yo fonduɗen baalande ɓoɗo rew sahawata nawlirɗo soko nunɗani jewñande ummital hen bange fu ko sama ketteɗe ñiiɓata hey baaba needi sukaɓe maɗa ko badɗi ɗum soko neɗɗo waasi needi hunde o firtata soko korsa haɗo yi baaba neede sukaɓe mum gila looci kecciɗi joora oño peewata nangirɓe koɓe doyare jasɗeɗe naftata hen mangu wantata kanŋe laaɓɗon bawlata ƴeew ɓiɗɗo rewnaɗo Allah moƴƴin inde mum jangin mo desna ndena fawti hujjata sa nangiri ɓiye kanŋe laaɓɗon bawlata nden mangu wona doyare duppe a wajjata an desɗo tinnoye rewɓe rimɓe ɓe gadduɗa labbintu yeeso ne jaajanaɓe a ɓittata sa dañjo koltinta hitande ko laabi ɗiɗi soko comti dabbune tekka ceeɗuɗi tekkata sa bunde kane mororde makko ko badɗi ɗum ndiye meeje lotorteɗe hay ɗum o jogata jeenaare ngarwingol ko waajibu yaafata paɗe mabɓe kana guje meeje ɗum ne ɓe mbasata ñamminɓe tew kala saaga nde ɓe tuuya kosam sippanɓe ɗum janga e defte mi yeddata sa dancori windanɓe mono ona gawrima yoɓe tinno hen koɓe mbawi ñande ɗum ronkita rew Allah ɗoftora gorko ma aljanna rewɓe ko ɗoftoyaade ɓe goofata soko gorko noddi yaaco moosan beltoɗa oto jaawotomo nde o finni de jallorlata teddinmo ren sirruji makko ɗo bange ma renanmo kala hurumaji makko a huncata toppitto kala jamiroje goppa ko yiɗa lootoyto lonna comci makko a tunwata sala wonde dankamo lootota komo wuppata sebo danka kutu kada kewndi worɓe ɓe cohlata fittoyto lawƴa kaake toppito ñamdu mum sebo keyɗugol ene sekana mawɗumo finnata e debbo gorko ngaari moman ŋañoɗa yew ngaari soko momama ɗoftoɗo dillata sa andu welnoro ngaari gila hawnani koy soko ngaari hawni sembe mayri a suusata koni debbo yo suro reena ɗemgal e koyɗe mum yo suuro yo famɗintu sawto mawnata yew ñamri kala cuurani ndin noon ɓerɗe jiɗi kono kippitani ne sawla ɓerngel sohlata kono debbo min teyi haali min yehi haaju am on debbo kay debbaki jasamo hersata duka mere siññina hoore seeɗo haala fof haalaji ma yo e haala nder wuro humpata duka mere siññina hoore seeɗo haala fof haalaji ɓulle haala nder wuro humpata kala jaaɗo ma hawro e makko to cooɗi gore seyɗane deñƴugo mawɗo dunke yooɗata mo huloyani Allah nde her so yaani no laaɗo mum jalanowo worɓe jananɓe feññina zinata ya woyli sa tubani jeygol ko annduɗa ma wawde naata jayge kara hana yaltata